weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to boyngela bamba bo heɓaleje goderi burgodona jawaldi ñabina sare demba wulli weste gambi sare kon waktu yoni hato korsa hamaduna yaya kame bahora ene jiya e gardede kabruji mena sukaɓe sénégal naɓe finaɓe toon to italie yo gay mabɓe koliri kikiɗe hande o ma kolira mette mumena caggal kikiɗe hanke o walla jamma hanke o suka sénégal najo biteɗo alhaji jabela sise nde fella toona tonto leydi mauritanie biteɗo mouhamed wolde cheikh taw kadi ko gurɗo toon to qatar gartuɗo e nder leydi ni gam ƴamde lefol ko fate banggue sungoji sarɗiyankoɓe ɗo joɗorde makko tafraha zeyna ko toon tigui dadiɓe guittimo toon ha ɗo ɗo gonɗen anda ka tawa ɗo nawa tonto leydi mali ibrahima boubacara keita kamen soumaïla sise kamen jadata wala ɗimmala caggal hankinde jagorɗo kalfinal oɗon fannu yaltini ɗiɗon résultat ji ha laaɓi tonto leydi gammi ma en ketto musidɗo men koddanene abouba ko fate sankare yummuma yahya jamme ɓoyata nduɗon ɓanduma artire e nder leydi gambi tonto guine konakiri sukaɓe finaɓe e nder leydi ndi kolliti ñande jeeɗiɗi ha fayenma sappo koko kollirta sembeji mumen yesso laamu leydi ndi kala kabruji mena jolam jaɓeri ko haali abouba watto goɗɗe joni joni jañoɗena kettude kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe mawde tate joko hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo ya jeetate kabruji mena ɗemgal pular no mbirɗen e gardidi kabruji mena sénégal naɓe finoɓe toon to italie yoga hen kolliti oɗo kikkiɗe mo gonɗen koko jiɓɓinta seppoji mumena yoga e booli gam hollirde mette mumena caggal noon kikkiɗe hanki o sanga 22 heures tuma kayde oɗo hen suka biteɗo alhaji jabela sise omo ɗoftanno sehil makko goto e sara gara biteɗo naple ko toon tigui kural fella ngal kural noon yani e makko ko ɗon tigui wa ƴetta wona wato cuuɗi cafriɗi oɗo saaha noon o fuɗɗima saɓorde no fewi kono oɗo saaha mo goɗen sukaɓe sénégal naɗe yoga hen finoɓe toon to italie yoga hen ɓannoto ko yitere wotere caggal noon biteɗo khalifa dieng tuma kayde fotti e fedde bandiji sukaɓe tato ɓe pimo haɓe taaƴi nofuru makko ñamoro caggal muɗum noon nde ɓe mbimo sal nègre woni tan ɓalejo tun wuɗo ala fof koɓe keddinimo e ƴattoje ɓen sukaɓe noon pawama juuɗe ñalawma hanke o aɓe paadi ñawore mabɓe toon to leydi italie oɗo saaha ne teskali nder leydi italie ko fate banggue e leñamako ene satti e nder leydi ndi ha ɓurti eɗen mbiya tan laamuji ɗi pertuguite mabɓe kamɓene ɓe dawa hen darde fayidinde no fewi beele kadi ɗiɗo hen tanaji kala ene giwa e ɓiɓɓe afrique naɓe ha tenti ɓiɓɓe sénégal naɓe watteɓe toon ɗeɗo hen gueɗe son ciftori ɗeɗo hen balɗe ken woni joni balɗe 4 walla balɗe 3 suka debbo goto jeeyaɗo toon to nigéria taw kadi ko jibinande toon to italie kañum tigui wedda ɓoccode e yitere mum ha yitere nde e ɗeeɓi bonde oɗo saaha noon ne teska ko fate banggue racisme yagala ene heewi e nder leydi italie ha ɓurti joni toon to leydi sénégal keddoɗen ma en kaale jagorɗo kalfinaɗo hakkude leyɗele biteɗo maître sidiki kaba tuma noon ñalawma hanke o yoga jayndeli leydi sénégal nde kolliri wonande kay oɗo saaha mo gonen ko baɗɗo accident o wona celluɗo omo tawe toon to leydi france ngol konngol noon gonɗani caggal kay nde holliti ɗum biteɗo mouhamed samba on holliti omo selli omo nayi jama kanko sidiki kaba oɗo hen subaka hande omo tawe toon to lamorgo leydi france tene kadi ɓoyata mawo joddo e jagorɗo kalfinaɗo koniyankagal mo leydi france gam ɓe jewtida gam ko yewtere jogorde wadde toon to leydi sénégal ñande 5 lewru novembre e nder ndeɗo hen hitande joni toon to leydi sénégal keddoɗen ma en kaali jagorɗo leydi sénégal kamɓe kala ɓe goni koye foftorde mabɓe oɗo saaha mo gonɗen ɓe dokkama foftorde lewru eɗen mbiyaɓe foftorde jama joni toon to leydi sénégal keddoɗen ma en dutto ha toon to grand théâtre kikiɗe ñalawma hanke o horejo leydi sénégal kame yogay khalifaɓe diine kame aada yogay jagorɗe ɗe e dilloɓe dawrugol leydi sénégal tawtorama taw kadi koko fate banggue concours
dokkirgol ko fate bange jeenaje e teskama noon wonande kay sukaɓe janggoɓe leydi Sénégal oɗo saaha mo gonɗen sukaɓe rewɓe jangde men ɓuuri ngarɗude e sukaɓe worɓe ɓe e kamɓe noon wonande kay janggoɓe tawtoraɓe toon to concours waɗanno to kamɓe kala soɓe ndendi koɓe temedere e sappo e nayyi suka hen capanɗe jeegom e goho ko suka debbo hen capanɗe joyi e tato ko sukaɓe worɓe oɗo saaha noon suka ɓurɗo ngarɗude jangde nder leydi Sénégal e taw kadi ko fannu siyantem taw kadi ko fannu mo yaari taw ko fannu biteɗo taw kadi ko fannu mo ganduɗa taw kadi ko ganduɗa ko fannu ngarɗuɗo no feewi taw ko fannu scientifique kanko noon o wiyete ko Diary Sowa o jibina ko hitande ujunnaje ɗiɗi to kadi oɗo saaha mo yaara duuɓi sappo e jeetati o jibina ko toon to Mbour o moƴƴini jangde makko toon to Diourbel oɗo saaha nomo teska taw kadi omo jeeya e élevaɓe ɓurɓe ngarɗude nder leydi Sénégal o heeɓi jeenaje tekkuɗe no feewi ten kadi hoore jolindi jaariɓe e darde mabɓe fayidinde ko fate banggue e jangde mabɓe e nder leydi Sénégal ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en jaaha toon to Thiès subaka hanki o wonande kay ɓeɗo hen gollotonoɓe e lawol iwduɗon ɗo Dakar faade toon to Bamako taw kadi ko gollotonoɓe e laana jordika kamɓene ɓe kolliti hanki mette mabɓe tuma kay nde ɓe mbaari lawol laana jordi giwannoka toon to Thiès faade toon to Dakar ka leeli iwdi toon caggal kay nde ɓe mbaari yoggay wagoje kamɓe noon ɓe kolliti mette mabɓe no feewi faade e laamu leydi Sénégal caggal on hollirdeɓe wonande aɓe ndewa laamu leydi Sénégal kene fota wonde temedde jeeɗiɗi million taw kadi koye koppareje franc CFA ɓe kolliti noon yogay jagorde kame dawriyankoɓe kala ndewi toon teno kunima wonande maɓe jooɓiɗen koppareje kono ha saaha mo gonen ala kala ko gasi ha laaɓi ha wiccera ha joni toon to leydi Sénégal keddotoɗen ma en jaaha toon to Boyguela Bamba tonne kadi ene tawe e nder falde Goudira e wiide Diaynde Seneweb kame quotidien kamɓe kolliti ɗum anda kono holnde ɗum waɗi toon to Goudiri tonne kadi taw ko nokku biyeteɗo Boyguela Bamba sous-préfet taweteɗo e Boyguela Bamba ɗon ɗo wonno werlama ko kame werlaji goɗɗi kala bandiji jeegom joguitiɓe armeji koɗi jogui paddiɓe jaggui ɗiɗon werlaji kefti ngaaluji mabɓe ha laaɓi ɓe noon de kefti ngaaluji ɗi ha laaɓi ko ɗon tigui gacciɓe kamen nde ɓe noddi koninkoɓe nde ɓen kam garata taw ɓen watɓe ngal ɗon baɗal jeehi booli mumen ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en kaale sukaɓe APR finoɓe toon to Pikine Vamal Pikine Vamal kamɓene ɓe joddima hanke hooreji leydi Sénégal toon to galle lamorgo to hooreji leydi Sénégal halfiniɓe yogay poste ji nayya ko wayno Pikine taw ko wayno Pikine Nord 1 ene wondi kadi Pikine Est 1 ene wondi kadi e nokku biyeteɗo Djidda Thiaroye Kaw ene wondi e nokkuji goɗɗi kamɓe sukaɓe noon ɓe kolliti beele mabɓe no feewi tuma kay nde hooreji leydi Sénégal itti toon kene fota wonde nogas e nayyi million gam rokkudeɓe goto e mabɓe kala heeɓi kene fotta wonde capanɗe nayyi ujunere beele wallitoro e julde taske fayande ɗo henande toon to Diamniadio ko wona ɗum ko aynaɓe taw kadi ɓe hooreji leydi fodanno wonande kayma keeb kene fota wonde 1 milliard e koppareje franc CFA ɓe keeɓi ɗum ha timmi e tawtorede jagorɗo kalfinaɗo ko fate banggue gaynaka leydi ndi biyeteɗo Aminata Mbengue Ndiaye e ɗum no waɗi ko toon to Diamniadio ma en jaaha toon to Madina Gounass e kettoɗen musidɗo men Amadou Sambalo e jillu Ibrahima Malal Sara ngo waɗi toon to Madina Gounass ko fate jillu heblo taw kadi koye ɗemgal Pulaar ɗum noon ma en ketto hen musidɗo men Amadou Sambalo. Ibrahima Malal Sarr gorko mo cuɓrel law ko noon ɓuuro jooɗa toon to leydi France yellima ɗo e nder wurmitinde ngo Madina Gounass gam wadde hebloji ko faati e karalle kese. Ibrahima Malal Sarr elle meɗen foti ko arde guure baɗe hono ni mbiya minen de amin jarati wadde naggam yo maaɗo école taw école Pulaar jangguinte hen koko jangguinte école aji kala janggo no wawi wontude collège ɓawa janggo no wawi wontude université ɗum ɗo woni hen jendam weɓani tan tongude e dabba e ko waɗi foof no ceerno Dialaldine ko musidɗam no fewi no fewi yanti hen ko Madina Gounass soomi ko to banggue diine to banggue pulago to banggue ɗemgal ngal babino amen ɗo way kono yaade hajjude ɗum ko somin gaari ɗo ɓay kono arɓe hajjude koye wuuram garami nde garami ne no mbimi somi ari wuuro wawni ɗum waɗi min gaddi ɗo wadde heblo mawgo ko faate roɓindo humpitoji e gande wuuro ngo mbete ene nanne e lor wiyetede Wikipedia nde donc ɗum ɗon min goni e heblo muɗum min puɗɗima hande min puɗɗima mbaɗi souvent mbaɗi keyit ɗum noon ko ɗeɗo golle wona so Allah jaaɓi ɗeɗo balɗe wodde ko fuɗɗa famede e ɗeɗon gueɗe
mi yehi kadi mi rewinto gueɗe ɗe eɗen duwi kadi artoyde e janggo mo woɗɗani no fewi so Allah jaaɓi fewi no fewi Allah fam dendagal ɓesgu Madina Gounass naaɓe heeɓi weltare mawde e jillu makko e nder wurmitude Madina Gounass ñande alarba go jukko hitande ujunaje ɗiɗi e sappo e jeetati ko musidɗo moon Amadou Sambalo Madina Gounass fewde e weltare ɓiɓe fulɓe andu dinema. Amadou Sambalo Madina Gounass yewtere wande fayida hakkunde moɗon Ibrahima Malal Sarr ko fate banggue jangguin ɗemgal pular ko hunde wande fayida sen giwi toon to leydi Sénégal paɗen ko toon to leydi Mauritanie to leydi Mauritanie Sahara Média holliti ɓe kolti wonande oɗo hen gorko wiyete ko Mohamed Wuld Cheikh kanko no iwi ko toon to Qatar ko jangguino ko fati e banggue gande dowrowe toon to juuɗe jaaɓe ha tiɗo Qatar ko toon tigui wa jangguinta oɗo saaha noon warte nder leydi Mauritanie ko suka tene kadi wattambi ko cetal sukaɓe ko fate banggue sumgoji to kadi ko sarɗiyankoɓe kame mairiji e nder leydi Mauritanie kankone warte koye nder leydi makko gam yidde tigui heblade beele omo daña sarɗiyankoɓe walla ni mairiji e nder leydi ndi tene hollitama ko suka joom ngaalu no fewi tene kadi garɗuɗo gandala kono guila o arti omo dillini yoga e leeɗe e nder noksata ko wona ɗum ko noon oɗo saaha mo gonne walla tan mbiyen hecci hanke o waɗi no potital makko manggal no fewi ɗo joɗɗorde makko e legal bitengal Tavrakh Zeyne ko toon tigui dadiɓe ɓe Tavrakh Zeyne gari pusi jonde nde ko ɗon tigui ɓe dahimo nayimo hawɗo saaha mo gonɗen anda ka taw ɗo woni ñalawma hanke o noon e sukaɓe dilloɓe landa makko kamɓe kala ɓe mbaɗi moɓodiral mabɓe potiti ɗo galle taw kadi ko dadiɓe tawete to Tavrakh Zeyne wonande wiide neɗɗo mabɓe yo ɗaccite ha laaɓa ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaale sitin woni tan moɓodiral waɗi ñalawma hanke o yeeso galle hoorejo leydi ndi taw kadi waɗi ɗum ko yoga e jinnaɓe ɓe ɓiɓe mumen coka toon to Algérie e yoga hen noon kolliti metti mumen no fewi wonande kay o suka men sukaɓe toon to Algérie ene dumba e cuuɗi dumbirɗi goɗɗi toon gonani e mbadi peewal kame nunɗala kamɓe noon ɓe kolliti ɓen goniti koye lebte cattuɗe no fewi taw kadi ko jagganoɓe guila hitande ujunaje ɗiɗi e sappo ha ujunaje ɗiɗi e sappo e goho ha ujunaje ɗiɗi e sappo e ɗiɗi taw kadi ɓen sukaɓe murtannaɓe dumbaɓe toon to Algérie tumati koye pelle wat boniyankagala ene dumba toon kamɓene ɓe ñaguima laamu leydi Mauritanie nde ɓen gartirte e nder leydi ndi ɓattito cuuɗi dumbiri taw kadi jinnaɓe men e kala saaha ene mbawi yaade toon ko wona ɗum ko noon ɓe kolliti yidde mabɓe oɗo saaha mo goɗen ko hoorejo leydi Mauritanie yo wattan ɓe haqqillaji beele kay ɓe guitte toon to cuuɗi nibɓi gondi toon to Algérie mbawa actirede e nder leydi Mauritanie ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen ma en keddo ha joni toon to galle lamorgo to e moɓodiral gongal waɗi toon ñalawma hanke o ɓeɗon waranaɓe e capanɗe jeetati e jeenayyi ha capanɗe jeenayyi e goho taw kadi ko dariɓe e darniɓe joƴƴide haqqe ɓeɗon ƴiƴam warannoɓe ko wona ɗum ko noon kamɓene ɓe mbaɗi toon moɓodiral mabɓe gam hollirde mette mabɓe e yidde mabɓe oɗo saaha mo goɗen ko yo ñawore waɗe e nder leydi Mauritanie e wonande kay wargoji bannoɗi 89 hafema 91 e nder leydi Mauritanie ko wona ɗum ko kadi ɓe ñaagui laamu leydi Mauritanie oɗo saaha mo gonɗen yo inde mabɓe gartire e caisse social leydi ndi ha joni toon to leydi Mauritanie keddorɗen ma en kaali jayde witen le 360 ɓe kolliti wonande Mohameda wonande biteɗo Mohamed Wuld wonande biteɗo Mohamed Wuld Lafdila taw kadi ko dahaɗo mo neni mum woni maire wuuro wiyetego Federica taw kadi ganduɗa ko dahaɗo natawi toon to polisario en e nder Saharawiya kamɓe noon kamɓe dahaɓe ɓe ɓe jaltini vidéo mabɓe oɗon vidéo noon aɓe mbaɗi hen ɓe gona wat boniyankoɓe tuma noon nde yummum dahaɗo holliti wonande ko yimɓe wat boniyankoɓe e dahi ɓiyuma kamɓene ɓe kolliti e nder vidéo he ɓe gona wat boniyankoɓe ɓiɗɗo ɓe ndewata ɗum ko halis so tawi on halis o yoɓama koɓe ɗacciteɓe ɗum ko wona ɗum ko noon ñande talata ɓennuɗo hen no polisario ɓe dokkiri yimɓe tatto laamu leydi Mauritanie ɓen noon waɗama hen luskoji kono kamɓene ɓe kolliti ɓen jaggaɓe e kamɓe dahɓe oɗo hen suka ɓe pindirani hay seeɗa ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaali jayde witende Tawari wonande kay mitin bannoɗo hanki jamma toon to Nouadhibou taw kadi wanno ɗum ko landa mbiyete ko APP e gardugol Wula Khayri gardugol Wulde Khayri kamɓe Bul Khayri jafoɗen gardugol Wulde Bul Khayri ko on tigui ardi kaɗon landa ɗiɗi noon taw kadi ko jeynoɓe landa ka taw kadi ko ɓurnoɓe garɗuɗe no fewi kañumen tigui kolliti metti mumen hanki jalti e kaɗon landa ha laaɓi e
caggal nde ɓe kolliri wonande kay gardiɗo lando adoraki landa ka e pewal kame potala ha tenti ko fate banggue listiji taw kadi ko gardugol listiji e nder leydi ndi kala siftinde noon oɗo saaha mo gonen yogay landaji lunde woni henti ko kareli ko fate banggue listiji kala kay mo suɓa kay listi tan heewi ko addude e mettere mum e kala sahani guedda acca landa mum ha laaɓa faya nokkuji goɗɗi sen wi toon to leydi Mauritanie paɗen ko toon to leydi Mali kikiɗe hanke jagorɗo kalfinaɗo fannu ko fate banggue dawriyankagal walla ko fate banggue sumgoji yaltini ha laaɓi wonande kay sumgoji bannoɗi e nder leydi Mali kaw kadi wanno ko nogase jeenaya lewru mandiɗo henando oɗo sahan Ibrahima Boubacara Keita kam tigui dañi 49 to kadi ko piccal 52 kanko ɗo hen biteɗo Soumaïla Cissé kanko dañi 17 piccal 18 kono kadi Aliou Boubacara Diallo kam tigi ari dawala tataɓala dawal nayeɓala ari ɗum ko Cheikh Modibo Diara kono ari dawala nayeɓala oɗo saha noon yadoɓe tigi ko fate banggue kawguela yimɓe ɗiɗo dawal ɗimmal ko hakkude Ibrahima Boubacara Keita kame Soumaïla Cissé oɗo saha noon kanko Soumaïla Cissé omo hooli hoore makko gam kay wedde junggo makko faade yogay lundiɓe kala nde ɓe mbaɗata kamɓe kala diɗɗal gotal gam ɓe mbawa folde e wonande biteɗo Ibrahima Boubacara Keita ko wona ɗum ko noon yadiɓe Ibrahima Boubacara Keita kolliti en beele mumen no fewi caggal hollirdeɓe e wonande noggas enen ya landa kala so tawi kadi woni kamɓe koye mabɓe jeehi soɓe ɓuurano yiɗede e nder leydi ndi ɓe mbawata dañde koɓe dañi ko Soumaïla Cissé yadi mum kolliti oɗo saaha mo gonɗen ɗum ɗo henna firti tan ko polgu o saaha mo gonɗen ɓe goni tigui koye folde oɗo henna biteɗo Ibrahima Boubacara Keita dawal ɗimmal ngal noon waɗata ko 12 nduɗo henna lewru e toon to leydi Mali kanko jagorɗo wo holliti noon wonande kay ko wooti e nder leydi ko kala so tawi qimama ko ko tawi qimama ko 43 piccal jeegom 43 piccal jeegom kala temedere sa limi hen 43 ko ɓen tigui goti ko heddi ko kala wotoyani e nder leydi ndi kala ha joni toon to leydi Mali keddoɗen ma en kaale groupe taw kadi ko jaydiyankoɓe e taw ko jayde joɗine toon to Tombouctou witende jafone witende Renouva taw kadi Renouva média ne wonde Renouva TV kame radio FM taw kadi jeeyi ɗum tigui oɗo saaha mo gonɗen koko ɓatti lundo ngo no fewi taw kadi ko biteɗo Mouhamed Youssoufa taw kadi ko ɓurɗo andirede Ras Bathia ko on tigui waɗanno toon e yewtere mum witende carte sur table nden yewtere noon laamu ngu holliti wonande yewtere nde nodditi tigui ko fitinaji e nder leydi ndi e noddiraki dejre kikiɗe hanki o noon laamu ngu neli toon dadiɓe nde ɓen gaari guddi télé ɗe ha mimi leydi kame radio ngo kala nangui kadi directeur gardiɗo radio ngo oɗo saaha noon harili puɗɗima ko fate banggue hakkude laamu ngu kame lundo ngo caggal kandi lundo ngo kene fotonde 16 landa nden dendi kamɓe kala ɓe mbaɗi fedde gam haɓade wonande kay candidat Ibrahima Boubacara Keita so tawi wiyama ko kañum gañi e nder leydi ndi kala ko wona ɗum kono laamu ngu kañum ne fuɗɗi haare mum gam uddude ndeɗo henna jayde e caggal teskede wonande ndeɗo henna jayde ko toon tigui ɓeɗo henna lundiɓe kewno yaltinde ɓattakuji mumen kewɗi yimɓeɓe mbawa nande nden noon jayde so tawi uddama ma ustu sembe wonande kay lundiɓe laamu Ibrahima Boubacara Keita sen wi toon to leydi Mali paɗen ko toon to leydi Gambie en ketto musidɗo men kodde nene Abouba ko fate banggue gartirgol ɓandu yumum Yahya Jammeh toon to Guinée e Cotoriala sar ko noon tigi mbiyen laaminoɗo duɓinoga seeɗiɗi caggal jinnaɗo makko yaltude aduna e aljuma ɓennuɗo toon to Malabo Guinée Cotorial Adja Sommi Bojang ne wayno ñalawma aset janggo goskiki jogori yettade ɗo henne bollaɗe diwoje men kono tan de seyditama beele tan ko goto e ɓesguji mabɓe yeehi toon gam ardude goski walla ala kono de joguiɗo juɓɓude landama biteɗo Yankuba Koli holliri tan de goski maki yettoɗo ñalawma aseɗo dimanche o wirne toon to Bujinga joguiɗo konngol mabɓe noon biteɗo Doudou Dia holliri tan ɗum ene ari nanodiral hakkude mabɓe e ko waso walla e ko nandi hen kono de joguiɗo konngol laamu yeddiɗin konngude ha laabi ha wi ceer biteɗo Ibrahima Dji Sankare holliri ɗum ɗon wona hunde wonde te kamɓe ene wayno tan de caggal jeunesse ɗe waɗi hoorejo leydi ndi président Adama Barrow neli toon délégation baɗɗo fayde gam tan yaade duwoni yaade mabɓe rendude mabɓe mette e sunare no hannirta ni hen te holliroma o laaminoɗo duuɓi nogas e ɗiɗi hewɓe tan ɓe ganduɗa jaltino aduna o salinoma ɓen birine hen
ene teska hen tato biteɗo Bouba Balde e Fodé Makolo e Kuko Samba Sagna bannoɗo kudeta hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeetati e goho kono tan nde ɓe kolliri laamu président ɗon Barrow holliri yurmede mum no feewi saabu hollirde oɗon jinnaɗo debbo ko ɓiɗɗo leydi tene kadi ma adde ɗo mofte ɗo henne no julɗo moftirte ɗo henne te e nder leydi ndi kono noon o biteɗo Martin Diallo ko kaalowo e hinde e buggi karalleji ɗi o holliri tan de kala tan mo jaɓani e ngon miijo gam o wawa artire ɗo ya andu o yaadani ma te kadi laamu wonnongu ɗo duuɓi nogase ɗiɗi ene yeeya ko wiite ndolagu gode ne wayno ɗum ɗon yawti yoɓe jejjit ɗum ɓe ballita laamu président Adama Barrow no darori e miijoji moƴƴi ɓe jejjita kala ko ɓennuno tene kadi ɓe ganda kadi ala ko gasata so wona laamu Allah tene kadi o holliri tan de ɓen addoɓe jiyande wiide on ɓendu mum addatake ɗo gam mofte ɓen e o yaadani mum miijo hande o yaadani muɗumen hen janggo kono ko ɓuuri hen labde Seydi Sarr ñalawma janggo goski e jinnaɗo ya jammi ma yettoɗo henne ñalawma dimanche o mofte toon to Bujinga to diwan mo Foñi ko denen Abouba weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma ɗo e Serekunda kodde nene Abouba to Serekunda sen giwi toon to leydi Gambie koto Guinée Conakry paɗena wonande sukaɓe to kadi ko wiyeteɓe force sociale ɓe kolliti kamɓene maɓe kollira mette mabɓe ñande jeeɗiɗi nduɗo hen lewru ma mbat seppo mabɓe wulgo jaw e nder leydi ndi kala gam haɓade ko fate banggue ɓeydugol ndelam kuɓam e nder leydi ndi kala ñande jeetati nde ɓe mbaɗa ko wiyete ville morte wonande Conakry hay goto gollata ñande jeenayyi ɓe mbaɗa meeting mabɓe mawɗo no feewi ɓe cakta golle mabɓe kala ñande sappo nde ɓe jaaha toon ɓe mbaɗa sitting mabɓe ɓe jaaha toon to station 5 commune ɓe jaaha toon ɓe daro ɓe kuccita e yimɓeɓe kala ɓe deƴƴa ɓe kalata haydara ɗum noon holli ɗum tigui ko ɓeɗon sukaɓe gam dartade laamu Alpha Condé oɗo saaha mo goɗen ndelam kuɓam ɓeydiram e nder leydi ndi kala nogas e joyi bus taw kadi ko bisuji ko ɗum tigui woni ko Turki walliti leydi Guinée oɗo saaha noon bisuji ɗiɗi puɗɗima dogde e wiide jagorɗo kalfinaɗo ya ngara biteɗo Aboubacry Silla sen giwi toon to Guinée paɗen ko toon to Côte d'Ivoire e teskede oɗo saaha kala mo goɗen gaz ne ngakki yogay leeɗe e nder leydi Côte d'Ivoire tente Abidjan gaz ne manki toon ha ɓurti tene kadi hollirama yogay leeɗe yogay bitikaji ɓeydi cogguji gaz uji ɗi wonande jagorɗo kalfinaɗo jeeygu biteɗo Soumaïla Diarra Souba holliti wonande oɗo saaha mo gonɗen so tawi noon ko gaz mo 6 kilo kañum jarata tigui ko temedde naya so tawi noon ko gaz mo 12 kilo kañum jarata ko ujunere e capanɗe nayyi ko noon tigui yaari o holliti haɗo ɗo gonɗen haydara ɓeydaka hay so tawi won yeeyoɓe e nder leydi ndi ɓeydi gaz toon to Togo sappo e nayyi landa kolliti mette mumen fade cetal biyetegal CEDEAO ɓe kolliti cetal CEDEAO manda mum ko mandaji joyyi e mandaji joyyi wona tan duuɓi sappo ko mandaji ɗiɗi holko saabi kamɓene ɓe jaɓata dottude mandaji wonande kala lamɗo garde leydi mum laamo mandaji mum ɗiɗi yaaha honno forme Yasim Beni oɗo saaha noon ɓe kolliti wonande Chris Togo ne heewi caɗele no feewi kono haɗo ɗo gonɗen kamɓene ɓe daraken gam réglude caɗele Togo tene kadi ɓoyata ɓe payi koye sumgoji ko fate banggue sarɗiyankoɓe ɗo e hitande ujunnaje nogas ɓe paya kadi e sumgoji ko fate banggue présidentiel tonto Nigéria paɗen Mohamed Buhari ƴetti vacance mum foftere balɗe sappo o fayi toon to Londres subaka hande o ƴetti laamu mum ndi o faade toon oɗo saaha noon lomtimo ko cukko hoore cukko dewɗo e makko kanko président o e hollitama noon duuɓi capanɗe jeeɗiɗi e joyyi ko ɗum tigui o yarat tene kadi o hollitima o ƴamtu dawal makko ɗimmala hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e jeenayyi siftinde on leydi Nigéria keɓendi mum ken wona temedere e capanɗe jeetati million ɓiɓɓe leydi ndi kala toon to Gabon gonnoɗo cukko hoorejo jagoɗo leydi ndi guitanoɗo e golle mum biyeteɗo Birno Ben Boumba e holliti hanki wonande kay won yinnoɓe warde ɗum kanko noon o waɗi hen losko tawi tigui yinnoɓe warde moɓe ko yimɓe jumping syndicat ji leydi Gabon kamɓe kala ɓe mbaɗi erango guilletoɓe e nder leydi ndi kala ha tenti kadi e commerce aji kamɓe wonɓe leydi ndi kala ñande sappo e tati août kamɓe kala ɓe pottuɓe mbaɗa seppoji mabɓe e nder leydi ndi ha wuula diaw haydara yahata e nder leydi ndi toon to Maroc roi Mohamed VI caggal balɗe ɗiɗi waddemo kay erango e wonande kala wasɓe e nder leydi ndi yo balle o itti hanki jagorɗo makko kalfinaɗo faggodo kalfinaɗo ngaalu biyeteɗo Mohamed Boussaïd on tigui itta e gollal muɗum toon to Afrique du Sud nduɗa hen leyru ko lewru rewɓe hewɓe hanki mbaɗi seppoji mumen gam hollirde metti mumen wonande viola kame piile ene keewi e nder leydi ndi ha tenti kadi e nene bi kame les étos e ha fayma toon to Swaziland kamɓe kala ɓe jeeyama e nder ɗiɗon seppoji baɗɗi hanki e nder Afrique du Sud. Oɗon ketto
kaburuji mon jolam jabe salto o Ghali Abouba. kabroji menon jolam jabe sawto Ghali Abouba Afghanistan Yemen France tonto États-Unis d'Amérique kame korde noro Ghali Abouba bismillah mada seydi sar kabruji men jolam jaɓeri koto Afghanistan puɗɗotoɗen yimɓe tato hoɓɓe taw ko e hoɓɓe woni étranger ji dahanoma tigui e ñalawma hanki o tawa kadi ko nder Kaboul lamorgo leydi e nder société goto ɓe gollotono caggal noon waktuji seeɗa nde ɓe jaaha ko nden tigui ɓalli mabɓe gadda ɓe jiita ɓalli mabɓe tigui eɓe mbara gadda ha natirde Kaboul woni lamorgo leydi ndi ko ɗon tigui ɓalli ɗi bedda koto leydi Yemen paɗen ko leydi Yemen noon ko duuɓi tati hande ko leydi Yemen woni e guerre tawa kadi ko karili musi no fewi on guerre noon saabima ha kene wona fadde kene wona ujunnaje sappo neɗɗo wasi hen fittande mum million ngaji yimɓe hewɓe kadi e oɗo saaha e nder leydi he ko heegue doki ɗumen e ñalawma hanki o goto fadde nogas e nayo neɗɗo wasi fittade mum tawa kadi koye guerre ko avion ngaji guerre jeere mabɓe pettoje e nder wuuro witego Hudayda saabi noon e ñalawma hande o fedde gotago windere nden noni ɓe mbaɗi erango tigui faade kay eɗen pelle ɗiɗi tawa kadi ko haɓoɓe e nder leydi he neɓe pottitte mbaɗata pottital mabɓe woni semaine mabɓe ñande jeegoma lewru septembre darton ndu to Genève beele kay jaam e kisal ene arta e nder leydi he koto leydi France paɗen to leydi France noon mbiyen e ñalawma hande o météo leydi France ɓe kolliri tigui e nder leydi he e oɗo saaha foof noon ko nguleyki muski tawte e nder leydi France e ñalawma hande o météo mabɓe holliri e nder leydi he fodde capanɗe jeeɗiɗi département woni tigui koko wiyete vigilance orange woni tigui e oɗo saaha nguleyki mawkinen tija e ñalawma hande o ma nguleyki noon ma yaaha 38 ha 40 degré e nder capanɗe jeeɗiɗi département e nder leydi he ha joni koto leydi France keddoɗen talen noon e ɓeɗo ɗiɗo groupe aji ɗi taw ko rappeur uji e oɗo groupe taw ardiɗum ko biyeteɗo Boba ko rappeur goto français gandaɗo no fewi e rappeur goɗɗo biyeteɗo Karis kañumen ɗiɗo groupe aji ɗiɗi noon ko kamɓe tigui mbaɗi permudel mabɓe haara mabɓe e nder boowal laaɗe duwoje ngal orli e nder leydi France haare nde noon muusi no fewi ha saabi kay boowal laaɗe duwoje ngal ha werlaji ha avion ngaji kewɗi ponnori diwde e waktu nder tardi diwgol mumen ha algoto e nder aéroport o udda ɗum noon saabima ha fodde sappo nayo e yimɓe nanga hen tawa hakkude ɗiɗo groupe aji ɗiɗi caggal nde ɓe nanga noon ɗum wonno ko ñande araba guila nden noon faade oɗo saaha joni eɓe tawi tigui e juuɗe police e woni e kasomo hinde garde à vue ñalawma hande on ɗaminnoɓe ɓe goppita kono garde à vue mabɓe ɓeydama saabu losmoji ɗiɗi jokki yoga e gañiɓe noon ne gañi gañade cakkil no fewi ene keeɓi kay repos médical fodde balle sappo mbawata gollade hen ha joni kabaruji men joolam jaɓeri koto leydi dolaji denɗi Amérique paɗen jaydeɗi kewɗi tawateɗi e nder leydi heɓe kolliri tigui wonde suko debbo goto tawa kadi ko suko debbo russe najo gollotonoɗo e nder ambassade Amérique tawateɗo e nder leydi russe on debbo noon fodde duuɓi sappo hande ene golla e nder ambassade tawa kadi debbo o ko ndeɗo fedde wiyetede FSB woni service de renseignement leydi russe o kamɓe tigui joɓanno kadi on debbo ene ñufinnoɓe dolaji denɗi Amérique duuɓi sappo noon omo jukino ambassade o tawa kadi Amérique naɓe tinani ko jayde Amérique jayde Britannique naɓe wiyetede le gardien ko kamɓe tigui idi famminde leydi Amérique kamɓe idi jofanade leydi Amérique hay ko adi ko jaydeɗi dolaji denɗi Amérique ɓe mbatta e makko hakkille e oɗo saaha joni noon omo tawe tigui e juuɗe dadiɓe losmoji ɗi ene jokki koto ko hoydinogo paɗen e oɗo saaha ko nguleyki muski no fewi tawate e nder ko hoydinogo e nder ko hoydi noon yoga kay e ndem yoga kay e remru mabɓe e jardin ngaji mabɓe e oɗo saaha fuɗɗima hokkude yoga hen kadi fuɗɗima yorde tawa kadi ko nguleyki saabi ɗum nguleyki wakini noon leydi koko wayri hebde nguleyki wakini henen hulɓeyade Ghali Abouba konngol meɗen mbaynigo hande mbiɗen ko gaare ndenten ɗaccen tikkere moƴƴani tikkere jiiduɓe yumma e baaba tikkere jiiduɓe baaba e tikkere rewɓe e nder galle tikkere sukaɓe e galle tikkere nawliraɓe e galle tikkere hakkude debbo e joom galle muma tikkere ɓiɓɓe tikkere mawɓe tikkere jamaji tikke men kala mbaɗaka barke gaare gonen e beldala gonen e peewal giwen e tikke ha laaɓa ganden Allah yiiɗa tikke rende men yiiɗa tikke kala ko woni tikkere nawrata galle ko caggala goto e men kala ne duwo ene juula ene mirɓo ene hiruna e taw ene tikkodira eɗen ndewa Allah tene kadi wonta tan ko haaba an mansoura ɗum noon gaare tinnoɗen duttinen e ɓerɗe men faade Allah enen kala gonen neɗɗo goto
kabruji menan jolam jaberi ko gali abouba to leydi gambi ko koddenen abouba to leydi sénégal ko amadou sambalo do yesalirde ko musidɗo mon guiɗo mon sel mon sar abdoullahi sar kettuki malaki jam ñalawma janggo so gueno haji kabruji men ko gali abouba ɓawo janggo inchallah ko ahmadou diagor komo tiri yimɓe soko min mi tawtoya naltini inchallah kettuki malaki jam yo jam allah hiranena